Ummoraade Ɓunndu Kumba Bannandu Buu Malik Sy Daawud Bukar, haa e Tiloore Lommindo walla mbiyen Mama Damgay Lemunde. Worɓe fulɓe suusɓe saasɓe tawateeɓe nder johli duunde Baaba Adama, min calmini on, min mbi on jam ñalle mon. Artii no ngowirɗon heɓde, no ngowirɗon yiide, yewtere mon Laana Yontaaɓe. Ka ɗon toon, gorko mo Gerli Belel ne Bamma Moussa Niang, min calmini on, min juurima. Hannde noon e artuɗo wiide on juul mo wuuri, e artuɗo salminde on, juuraade on, e artuɗo kadi yewtidde e mon. Arduɗo kadi yontaaɓe ɓe leñol ngol heftini, kono kadi tinɓe e tiiɗaaɓe koye mumen. Ene heedi ham banngam nano gorko mo baarol ngol, wiyetee ko Mamadou Daoudou Keneme, ko gorko Maabu inna wiya noon. Omo arde gawlo mo ngannduɗaa renndo fulɓe fof heftini ɗum, sabu kala e dimanche ñalawma oɗon alet. Omo humtidini oɗon aadi mo wodduno e fulɓe ardude maɓɓe e yela. So yimi ne weli, so hoɗi ne weli, so haali ne weli, ngawlaagu en miniature, Samba Seck. Kene ɓe min mbima e bisimilla ma yaya hono ne piiɗi kiifi. Nde wonno renndo ngon sohli haala ma, ne sohli kadi zone mbaɗo no mbaɗa ni. Kono kadi, min mbi so rimɓe jokki woodde, alay sago kadi ñeeñɓe jokka woodde. Bisimilla ma e Laana Yontaaɓe. Eyi, Moussa, a jaaraama. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Caggal yettude Allah e julde e Muhammadu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. En njetti neene baaba haa no feewi. En njetti ceerno men, Ceerno Cheikh Tidiane. Ko noon kadi en njetti denndaangal seeremɓe men galleeji ɗi kala. Eɗen mbiya banndiraaɓe fulɓe, banndiraaɓe juulɓe, banndiraaɓe winndere nde, haa teeŋti e banndiraaɓe laawankooɓe. Allah hokki en tawi hikka en tawi en ɓuri. Amin. Ko rewa Allah heewde famɗude, Allah jaɓan en ko taha, Allah yaafa. Samba kadi lela. Jooni so Allah haaji, naaten e yewtere nde, min njogii mo weltaare tigi te kono haaji. Seck. Eywa, allahumma salli ala seydina Muhammadin. Ko weltaare e jooɗaaden ɗo e o plateau. Nde tawnoo ko Laana Yontaaɓe wiya. Yonteede noon weeɓaani. So tawii a wiyaama Laana Yontaaɓe, a jooɗiima ɗoon, yaa taw ko yontetee ko ina e ma. Hoto jaɓ taweede wone geɗe. En njetti Allah noon nde mbaawɗen hoorde koorka men. Puɗɗorɗen bisimillahi rahmani rahim, jofnirɗen alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah jaɓan en koorka men. Jaabano en kala ko duwa heen. Hokka en tawede kadi korkaaji keewɗi. Hannde noon weeɓataa de, Moussa. Allah. Konngol arte ma. Ko noon tigi, no keewɗen wiide walla mbiyen to keewɗen salminde banndiraaɓe fulɓe mbelto. Eɗen keewi wiide lobbude jeeɗiɗi nder Fuuta, Tooro, Laaw, Damga, Ngenaar, Boosa e Halayɓe. Gooto e maɓɓe ɗo waawi wonde e nder duunde Baaba Adama nde kadi salminaama. Nde won noon eɗen nganndi haɓe mbeltoro, haɓe mbeytoro. Ɓe ngitti ngannduɗaa Ayaw Piindi TV, ɓe mbaɗi ɗum ngannduɗaa yo won jaadigel maɓɓe, wona jewtidiiɗo maɓɓe. Alay sago noon no mbaawɗen jooɗaade, sikke alaa ciftoren ɓe, nde won noon konngi ɗi ne mbela ɓe. Kono kadi o galle Mouhamadou Yooɗa Aljumaaji, on woni ngannduɗaa ko ban baaba koppareejo woni Daouda Moussa Dia, Baydi Malal Moussa, gorko mo Boosiyaaɓe darni. Ngam yo renndo fulɓe walla mbiyen haalpulareeɓe ɗo e nder Sénégal yo ngittu yeeweende. Yo pine on fina tawa ganni, on cosaan mo fuutankooɓe walla mo fulɓe nganndira, yo yiye, yo yaltine. Sabu hannde wonti jamaanu modernisation. Hannde noon koye ɗeen pele njaɓɓuɗen, sabu ɗum woni concept Laana Yontaaɓe. Samba Kajirel haali naane haala mum. Wonde yonteede weeɓaani. Kono kadi haɓe kewno wiide ñeeñɓe de ndeendini en, sabu haa jooni ko ngannduɗaa ko ɓe tawruno maam maɓɓe ko haɓe ne ngayni, haɓe ndewe ɗeɗon pele. Seydi Keneme, ene jeyaa en on fina tawa, ene jeyaa en on identité, nde won noon président Léopold Sédar Senghor o wiino, enracinement et ouverture, partir au rendez-vous du donner et du recevoir. Culture ene jeyaa ko waawi ngannduɗaa feccude leydi kala leñol mo ngannduɗaa, o ko Sarakulle, o ko Pullo, o ko Jolfo, o ko Mandeŋ, kala mo ndaarɗaa hol ɓoornungal ngal o ɓoornoto, anndat o hol hinnde o jogii walla hol leñol ngol o jeyaa. Hanki holno Fulɓe ndiidornoo, holno ɓe ngaadornoo, holno ɗiin aadaaji njiɗmi ko ngartana renndo Fulɓe ngo, sabu haa jooni mon fof ne yiɗi ko tawi. Bisimilla ma e Piindi TV. Eyi, haa jooni ko Mamadou Daoud Samba Abou, gorko mo Bara Yelenaango. Bara Maya Kuma Gumbo cabi gorle jingooɓe, ɗo kenal wuttata ɓuuɓa sari ko ɓuri fantaango, tina mawndu, tina holundu, tina hibbaande e baade boɗeeje ngamde e murotooɗe. Woni e jammuule, hoccere karaaje, hoccuɓe nayi mala baali. Amara Ali Mbola Gawdi, tamuɗen falo kajjel ko Lamin, ngaren kadi wuro Ba Sidi, Sidi Baba Demba, gollere Demba Diop Amadou. Yontaaɓe Demba yoolima, bileli liggaama, kono kadi taballeeji kippaama. Sende barkeejo ɗo Demba Aru Jalel seenanno, Demba poɓɓiiɗo erel, poɓɓitiiɗo erel, ñande ñallo e lobbudu ñawi ñawi ngonta diidere, kono kadi ko noon Moussa Niang ñaliri wonta taadere. En calmini jinnaaɗo men Abou Diop. Abou Samba. En calminii mo no feewi, kadi en koofniima mo. Ko noon mbatten calminen Ceerno Alsan Julde. Seydi Sall, gorko mo waasitaake. Jannguɗo faami binndi mo bonnaani hay huunde. Almuudo Hamdu Alaji Demba Hawa Alfa Mamoudou Issa, Galo Gay, Galo Gaynaako, Pulo pernooɗo to leydi Mali, nokku ene wiyee Bafuna. Gorko mo waɗi no waɗi ɓuri kala ɓura ɗiɗi jamma sa ƴeewi ɓen ɗo ko murtuki tan jaaji Hamdu giɗo Allah. En calminii mo no feewi, en njuuriima mo Ceerno Alhasan Julde. Bisimilla. Nde won noon ko ganndo, jilliiɗo, peewnuɗo nguurndam mum, tabitɗo e pulaagu. Mo ladde hoomtaani, mo wuro waawaa, ladde faynaani. Ko gorko dimo daneejo, min calminii mo no feewi. Eyi, ko mbiɗa e bannge culture meɗen, fina tawa fulɓe. Fina tawa fulɓe, so neɗɗo yiɗi foftinde hoore muɗum, yo tonngu fof e pulaar. Nde won noon, enen kala ken fulɓe. Kala biyoowo mbiimi ka pullo, ka ɓii pullo. En pecciima noon e kinɗe. Kinɗe ɗe pecciɗen ɗe, ndimaagu yalti heen, ngawlaagu yalti heen, ngallunkaagu yalti heen, ñeeñaagu yalti heen. Sa tonngii fof, ngartiraa ɗum e ndema, e ngawa, e ngaynaaka. Ɗum woni pulaar. No yeru mbiyaa fulɓe, ko hol fulɓe woɗɓe? Ɓe mbiima fulɓe de ko ɓeega ko tooroɓe, ɓeega ko subalɓe, ɓeega ko maabuɓe. Enen e nder koye men, njaltinen fulɓe e nder men, mbiyen fulɓe aynaaɓe nayi. Ay, ɓawde noon ken fulɓe aynaaɓe nayi, en nganndat tigi holko woni pullo gaynaako nayi nde. Ay, sen ceerti en cariima, eɗen ceerndi koye meɗen. Seerndi en ko njuɓɓudi nguurndam. Sabu sa woni maabo, maabo ko pullo. Baylo ko pullo. Woni mecce ɗe. Ay, bambaɗo ko pullo. Lamolaano ko pullo. Ay, sakke ko pullo. Ko noon toorooɗo ko pullo. Ko noon kadi cuballo ko pullo. Noon kadi e nder koye men pullo mo pecceten e nder koye men, eɗen mbiya ɗum wonde pullo gaynaako o ko pullo. Ko noon awruɓe ɓee ɗo ko fulɓe. Ko noon kadi maanani ngallunkooɓe ko fulɓe. En peccu nguurndam men tan haa mbaawen wuurde. Sa ƴeewi, maabaagu, njalti tan koye fulɓe, njettata ko Dia, hade maɓɓe feccaade kinɗe ɗe hay huunde, kono Diajaaɓe. Heen sahaaji noon eɓe mbiyee ɓe pecciino fowru. Fowru ndu ɓe pecci, ngonmi ni koye Alsan Demba e Gueltiraaji. Holko addi ɗum? Ɓe pecci fowru, peccal fowru ngal ɓe peccatnoo fowru ngal ndeen, wonaa heege wonnoo. Alaa, wonnoo ko faddungo joomen nayi en. Bage gooto wii ɓe, faddungo mon woodi e ƴeewa noon ko fowru, nanngon fowru ndu, lelnon ɗum, kirson ɗum. So on nanngii ndu, on lelnii ndu, on kirsii ndu, kutton ɗum, peccon teewu o, calon ɗum, caakon ɗum. Gooto mon fof faala teewu o to tiindinoo to. Ɗum woni faddungo mooɗon. Dañiiɓe hakkillaaji men yehi wonde ko ɓe ñaamnooɓe fowru ɓe. Alaa, ɓe ñaamaani fowru. Ko faddungo nayi wonnoo. Ko kamɓe ngoni sañooɓe. Hanki nde Fuuta satti tigi, comci ngalaa. Yimɓe ngalaa ko ɓoorni, nden jasneeruuji ɗi ɗo ngaraani. Vaccin ɗi ngaraani, bono autorisaaji ɗi ngaraani, hono no gonɗi jawja tisi ɗi ni. Ɗin ngaraani. Woodnoo ko sakkeeɓe ñobbannoo guri, mbaɗa heen ɓiɓɓe gawti, ngitta totta timol yo suuro. njalti e Julbi he, ɓe njutti e Jaawaali, naango feyna, naango Bacam. Ko oon naango noon, ko kañum ma nani créé ko wiyetee cañirgal, kanko Junte Jaawaali naango. O totti Maabuɓe yo cañ. Maabuɓe mbatta sañde, mbatta jogaade guri ɗi. So ɓe ngaddii ma leppi ɗi ɓe njogii ɗi, ɓe tawa dimo no jooɗii, ɓe cuura e ɗum. Ɓe maako, ɗum addani ɓe mbatta janngindireede, maako ɓe nana ngal. Sakkeeɓe ko noon, kañum en ngoni sakkatnooɓe guri. Wammbaaɓe ko noon, ko kañum en ngoni tirannooɓe, hono ko Samba Kadiri Alassane guufɗo hannde o. Ɓe njooɗoo, ɓe tiima e dimo, kuufa ɗum, ɓe ƴeewa ɗum tigi rigi, haa jogoo fitina, walla haa jogoo fodde waawde reende ɗum. Ɗum addani awluɓe en sahaaji ne mbiya, so gori otti funnaange wuro, ɗiya gori otti hirnaange wuro, a woni jokke jala jala jagga ndimaagu, so fiyani wi day, nayi mbi yir, ƴiƴam mbi car, wona moole ɗa, tan ɗo. Neɗɗo fof mo jiɗa e mum, encourage. Gooto men fof kadi ene jogii finde, ene jogii kadi finde, ene jogii fina tawa. So a ƴeewi Maabuɓe, ɓe kaaɗaani e cañirgal he, ɓe njogii njimri. So a ƴeewi wonde Subalɓe, ɓe kaaɗaani e awo he, ɓe njogii njimri. Njimri Maabuɓe? Njimri Maabuɓe ko dillere. Dillere woni? Dillere. Dillere woni ko yimetenoo e keelngal. Keelngal ko Maabuɓe ndentata ina ngawa. Eyi, mbimi aɗa anndi Maabuɓe. Njimri mumen dillere fuɗɗi ko e ɗo wiyetee keelngal. Keelngal. Eyi, keelngal woni ɗo rentetee. No mbiyata tuggunde ni, no yimɓe nettata no una. Eyi, keelngal ina wona Ko woni tuggunde? Tuggunde woni nokku mo yimɓe ndentata ina una. Ah, ene cokka. Eyi, sokkude sokkere ko ladde, sokkere ko cammeeje. Ko sammeere sokkere. Wallahi. Sokkere ko gawri. Jooni noon, ndeen e fof masiŋaaji ngalaa. So en njiɗii ungol men yaawa, wela jirwa, waɗa fijirde e jaleeɗe, artisaagal yalta heen. Ko aan ka poɗɗo unde muudo, min ko mi poɗɗo unde muudo e Hamdaat, o ko poɗɗo unde muudo ɗiɗi, o ko poɗɗo unde nifga e feccere. Enen fof njehen kawroyen to tuggunde to. Ngaren unen ɗo. Haa ko njiɗɗen unde ko haa ɗigga. Mi faami. Gaynuɓe fof kadi ngara mballa keddiiɓe. Tawa noon ko onon ɗe ne njaada ene waɗa cibi. E cibi mo ɗi njaadata ene wonde e daaɗe belɗe. Wayniraaɓe rewɓe ene njima wayniraaɓe mumen worɓe, so aynaaɓe, so ɗanniiɓe. Taw noon ko unuɗe ɗe ngoppata gaamo. Unuɗe ɗe ngoppata gaamo. Ngoppata tempo o. Ngoppata tempo o. Ko heen ɓe njogotoo, heen ɓe njogotoo accord fodde waawde yimde heen wela ɓe. Ndeysaan. Eeyi, ɓe mbiya yello yam yo, mbiya yello yam yo joltu waalo, jabburi ɓuri jabbaneede sabu rem peccen alaa hiisa. Ko Samba Seck mi jaɓɓirtima e ummel mo ngannduɗaa boobo Daado Daado ɓe Daado Daado Mali. Yo. Eeyi. Ko noon ne kadi Maabuɓe keelngal ko ɗum mbaɗatnoo ngona yimde. Aɗa nana Maabo jooɗo e cañirgal ina saña ina yima. Tawa hay gooto tawaaka. So wonaa Allah e Nelaaɗo mum e sooyru, ko wiyetee sooyru ko. E sooyru. Wonaa cooji men diwooji ɗi noon. Eɓe njogii geɗal gootal no nannga e sankaam. Sankaam woni toon en ngoɗɗoyat kadi, parce que toon ma mbaɗen décortiquer. Parce que woni sankaam ko saɗa darna cañirgal, cañirgal saɗa ñippa ɗum geese, saɗa ñippa ɗum waɗi ko leɗɗe nayi. Naatirɗe e jaltirɗe. E ɗiɗi goɗɗe pallotooɗe ɗe ngoni jeegom. Ɗiɗi goɗɗe pallotooɗe ɗe ko heen sankaam o jagga. Sankaam o so nanngi heen ko heen sooyru ndu nanngata. Sooyru ndu ko no annama poli ni, kono ko poli leggal. Eyo, jooni noon poli leggal ngal ɗo, ayi, modi toon woɗɗi. Hay so tawi subalɓe mbima wonde ma nani kalasal, kalasal ko dengere. Ko leggal ceŋangal njamndi, njamndi ndi na haɓɓa gaara mum. Mberloroɗa ɗum so mbaroodi, ko ɗum waawi wonde fof, so liiku gila awa tuppooji. So a werliima ɗum, leggal ngal sola, haɗata njamndi ndi ko ñiɓi, njamndi ndi so ñiɓiima jogii ko ali, kono alaa rettu. Wonaa noon yaltirta. Gaarol noon a haɓi heen. Kala ko mbaawɗa juuɗe koye gaarol heen, nanngata e on tuma mbaawɗa ɗum fodde gaarol, tawa ko no jiɗi kay. Ay, ɗum ko ɓe mbiyata kalasal ko, ɗum woni ko Maabuɓe kadi ƴetti kayena, ene wiya ɗum kalasal. Ina loowa ɗum e nder ko wiyetee sooyru ko. So a heɓe niireeji he, niireeji ɗi njaha aller-retour, sooyru ndu no iika ene hokku ma accord aɗa yima heen. So hawre ma ko goɗɗo no woodi sara ma, nannga wonde ko wiyetee ɗalgel tokosel ngel ko, wona e fiyande mo ɗum e cañirgal heen koyɗe, ene waɗa kok kok ina nootto ma e ko mbaɗata ko. Waɗi ɗum waɗi wiide mo, enen artisiyaagal ko enen tawɓe ɗum. Ablaye Dia heɗo ɗo, Mody Guissé heɗo. En tawɓe ɗum. Ha. Cey Maba. Ko huunde nde tawɗen. So mi yii neɗɗo mbiyoowo ina wona ngenndiyanke, walla mbiyoowo ina wona naalanke, walla mbiyoowo ina yoolta hujja fulɓe, aɗa woppi culture fulɓe aɗa fayi e goɗɗum, mi ronkat anndude ko jiɗɗa waɗde ko. Nde wonno eɗen jogii ngesa jaaj e ko faati e bannge culture, ko heewi heen noon ko maayi. Nde wonno eɗen ngalaa duusooɓe. Eɗen jogii yiɗɓe ɗum wonde, eɗen jogii yiɗɓe ɗum waɗde, kono eɗen ngalaa duusooɓe. En njehii haa en ngaadori ɗum, so a wonii naalanke nder leñol men, keewɗa nanngireede ko ɓoccooɗe. So a wonii joltoowo hujja leñol, keewɗa nanngireede ko ɓoccooɗe, walla keewɗa nanngireede ko kuyɗe. Leñol so haalaaka, janngaaka, waɗde maayi. Mbeɗa yiɗi e leñol yimɓe ɗiɗo. Woni ɓeen? Mbeɗa yiɗi e leñol neɗɗo artiste, naalanke. Mbeɗa yiɗi e leñol neɗɗo ganndo, jiiltooɗo ganndal. Nde wonno ɗum ɓe duuma leñol. Leñol so anndaa, culture mum maayi, majji, yooɗi, kono leñol ngol fayi, Seydi Anne. Yo Allah wuurnu Baaba Maal. Ngol fayi koye maayi, Allahumma amin. Jari maayi, hay ngoy townataani, a rama alaa kay. Demɗo ngesa mum mawba e naalankaagal. Sel. Pulaar partout. Eyi. So a ƴeewi, subalɓe ina njima ko wiyetee pekam. Jime ɗe jooni ngarɗa. Eyi. Min noon, Mamadou, mbeɗa yiɗno ngartanaami seeɗa e awa e ngaynaaka ka, e ndema, e holto waɗetenoo. A jaaraama, Sammba Kajiri Alasan. Aɗa anndi mi wiima min jibinaani ko Bana Yaade Naam, kono woni Camal e Gelooɗe. Ɗoon woni université Fouta. Eyi. Eyi, woni université Fouta. Waɗi mi wiide woni université Fouta, ko so a jibinaama baarangol, alaa e sago mbaɗa geɗe tati. Alaa e sago ndema, alaa e sago ngawa, alaa e sago ngayna. Te Fuutankaagal, Fulɓe ko awo e ndema e ngaynaaka. Minen, so tawiino ceeɗu o ari, min njahatno jeeri, min polinoyo. Min njaada e nayi, min mbaara e les duɓɓe, min mbaara e les jalambaañuuji, min mbaara e les ma nani ɓawɗi, min mbaara e les eere. Min ngonda e nayi, jamma e ñalawma, toɓo toɓo min tawa min toon. Amin ngonda e nayi, min kuɓɓa jaynge, min ngonda e nayi. Cayeeji jamma ɗi bunaaji wendo goɗɗi kene kecce ɗi gallaaɗi jooɗi, ngalaa deedi jawwata ko cuma leñi rewɓe resata ko bandu ɓen. Jahooji jamma ngartooji salaa, lelotooɗi caggal cuuɗi. Ɗi ngalaa paɗe, ɗi peri laabi, ɗi ngalaa jamɓe, ɗi lewi ladde, ɗi ngalaa jawe, ɗi ngalaa kotono, ɗi ngalaa hay batte, kono kala ɗo ɗi ndewi mbeefe ko ñalla waala. So pullo ɓuri pullo ko nagge, so jaasi ɗum ko nagge. Siley Doombel wuuri Kumba Hamma Daawda Eli Jam Faalaaka Racine to Penda Mbaay, wiino Mamma Daawda Samba Boom, hokki mo nagge, Selmu Jagara fo Mar Hammadi wi sa hokki mo nagge mi rokka mo ngaari, ɓen seɓe ndokki mi lekki nayi. Nana diaspora. Eɓe nayi caggal leyɗeele. Fulɓe taccuɓe frontièruuji. Fecciiɓe hinde ceɗɗaagu. Ɗoofiiɓe jaajayli mawɗi jomen ɓe lekki. Ɗum ko ngaynaaka. Eyi. Nayi noon ko ɗiɗi sata. Yimɓe ne pecca ɗi nayi, kolce nayi, kono ko kolce ɗiɗi tan ngoodi. To bannge leeɓi to noon, en mbaawi yaade heen keɓa nayi. Nayi woni heen ko nayi ɗiɗi. Nayi woni heen ko saye, nayi saye. Nayi woni heen ko golo wacce kolce. Nagge ne waawi wonde golo, nge jogoo leeɓol fof ngol njiɗɗa, kono ko ngol golo. Nde won noon, golo fawi koye oolɗuɗi gallaaɗi e oolɗuɗi cegeneeji. Ko wiyetee holsere. A faami? Wonde saye fawi koye holsere e Allah, awlude holsere e awlude Allah. Hay so caɗeele nayi mbaɗi, heege nayi mbaɗi, a yiyat golooji ɗi keewɗi heen jara ɓowgal daneeji, haa heddoo ma nani caɗeeji ɗi ɗi coow, ɗum noon ko mbaɗeeji. Kolcungol ɓoldi. Eyi, kolce ɗe ko ene mbiya noon, aɗa yiya nayi, nayi ko kolce, ko kolce nayi woni heen, nagge raneeje, ɓaleeje, oole. A faami? E waɗe. Kadi ko goonga. Ni tan nayi poti. Aɗa meɗi ndema. Samba laaɓi. Ko faati e bannge ndema ko, so tawii ma nani ndeen e Fuuta, enen ndemanoɗen ko gese, gese maaro, hanki men. Ndemanoɗen ko gese jeeri. Ndemanoɗen ko wiyetee abooji. So tawii ko bannge mbaal waalde gaa, ndemanoɗen ko wiyetee ballaaji. Bannge jeerinkooɓe ɓe mbiyi gese jeeri. Ɗum gese jeeri noon, e ngesa abo, e ngesa mballa, fawii ko e toɓo. Eyi, ngesa jeeri fawata ko e toɓo, ko ma toɓe. Aɗa faami? Ngesa abo koye weendu fawoto. Ngara tawa weendu no waɗi ndiyam haa heewi, kurlaandu, mbaɗaa ndu galle. So a waɗii ndu galle, ko fuɗɗi yaltude ko, njabbaa ɗum. Wona e fuɗde, mbaɗaa ɓeeɓi, ndewa. Ko ɓeeɓi fof ngona e jabbude, ko ɓeeɓi fof ngona e jabbude. Aɗa waawi soñde ko woni dow ko ñaama, tawa ɗum ga ene yara, ene yalta gulle. Daouda Tongu e 10. So ngatamaare fii, kesam duñi kiiɗɗam, ciibe muhri ceene njooliima. E on tuma Fuuta ene weli sanne. Nde won noon, ko nder Fuuta jogoto mbaadi mum hanki, nder jogoto mbaadi mum jurminiindi ndi tawnoo gila hanki tawa daraade. Ɗum waɗi mbeɗa wiya enen ɓiɓɓe Fulɓe en tuppaɗen. Eyo, Mamadou Daouda, ɗon njiɗmi arde seeɗa. Nde tawnoo ndeen aɗa yiya mawɓe men ngona France, ndaña golle. Kono noon so waalo yontii tan, ngoppat golle mumen toon ngarta. Holko wonnoo nafoore nde? Holko ɓe njanngatnoo kadi, maanaam diidornoo e ndema ka? Maabuɓe mbiyi, maabe ko donngal, ko firti maabe ko, ko donngal won ko Allah jiimi remaaka, yoga e dongle ko jamma njaarata. So suka remi, reeni, nattini ñaaƴi, dunki lima ko mawɓe ndeƴƴi ko ngannduno. So liingu tiiɗi ɓenndaani, ɓiradam tunwaani. Mbimi, maabuɓe mbi, maabe ko donngal, ko firti maabe ko, ko donngal. Won ko Allah jiimi remaaka, yoga e dongle ko jamma njaarata. So suka remi, reeni, nattini ñaaƴi, dunki lima ko mawɓe ndeƴƴi ko ngannduno. So liingu tiiɗi ɓenndaani, ɓiradam tunwaani. Nde wonnoon ndeen faarnortono ko remde. So a ari ƴamde debbo, mbiyata ko jogiraani gesiren taw no keedi. Ko ɓaawɗo remde, ɗum debbo resirtuno heen. Gollal ngal. Eyi, gollal ngal. Wonde, wonde, wasalaani wonde yaafus. Ɗum raaji neɗɗo resirtuno. Jooni noon hannde, ko ma jogoɗaa ko woni, jogoɗaa kaalis, namdoɗaa ko liggotoɗaa ko poso ko ngonɗaa. Ɗum ɗo kettiɗaa debbo. Aɗa anndi wonde aduna wayni, en ummiima e sahaa, en payi e sahaa. Samba Kadiri Asel, waalo ko woni heen ko ina heewi doole. Ko hannde noon mbattuɗen remrude ko ñaayi ko. Mi rema mbete mbeɗa daña ñaayi ko. A dañata gawri. Allah yoɓata neɗɗo ko anni e mum. Walla wona? Kono ndeen, nde wonata horde tongru mbimami nde, walla wona jabba lego nde. Aɗa, so a nani jabba lego e horde tongru, ko yimɓe ɗiɗo. Jabbooɓe woɗɓe complet. Aɗa anndi hol konngi walla hol kelme pulaar ɗe kaalta ɗo ngannduɗaa yonto anndaa ko ko majji? Yo, so a nani jabba lego e horde tongru, horde tongru neɗɗo mo ngannduɗaa ko dawruɓe jabbe. Laamu ngo yalti, ferjannooɓe ɓe ferji, ñakkeeje ɗe ndenndina, tartarle ɗe, barbaɗe ɗe, maana ɗe, haa toon ɗe, ɗum fof ndenndina waɗaama e ñakkeeje wonde. Ɗum fof duppa. Ɓe dawri jabbe. Jabboowo o, joom jinndaama ina woodi. Wuwoowo o ina woodi. Gaawoowo o ina woodi. Bekkoowo o ina woodi. Ɓe ɗiɗi fof ɓe nduttotaako. Ɓe ngoni horde tongru. So a nani jabba lego noon, ko mankiraaɓe. Ɓee ɗo ɓe liman maami ɗo, ɓe nayo ɓe liman maami ɗo, taw won heen mankuɗo. Eɓe njogii jabboowo. Eɓe njogii luwoowo, kono ɓe ngalaa gaawoowo e bekkoowo. Walla eɓe njogii gaawoowo, kono ɓe ngalaa bekkoowo. Ɗo ɓe ɓenni fof ma daña maɓɓe duttitiiɗo. Wekka, wekka walla. A faami? Ummaade noon ɗo paali ɗi puttata ɗo. Gawri ndi fetta ummoo daro. Gawri salme nde, waɗata e leydi, balɗe tati sahaa mum leydi. Balɗe tati. Noon ngoowi yaadude. Samme ñewñewol so no njaade ko ñewre nde yaadude no fettude. Woppaton gawri ndi kono gawri ndi fettat. So woni e sahaa ɓuuɓol, e on tuma gawri ndi no waawi jooɗaade hedde yontere walla ko ɓuri daɗi ɗum seeɗa tawa fuɗaani. Surtout ko wayno makka en ndi ɓuri waawde tiiɗde bannge yaaruɓe, bannge paleɓe. Eyi, ɗum ɓurata leelde fettude. Goonga. Kono gila ɗo fettata ɗo, haa yalta kunuɗo, haa watta weɗaade, haa jokka gulle, haa waɗa ma nani, haa waɗa ma nani guufli. E njabeeri, njabeeri woni jokkude gulle. Sammeere ndi wiyetee ko bumungal. Eyi, bumungal. Sammeere feela, so sammeere ñindi ko, so sammeere feela, so sammeere samme. Koyre ko sonde, sonde, sonde. Sonde, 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 sonde yalte wufde he nde fetti, nde yaltata ko nde leppi. Ɗo nde yalte nde leppi ɗo waɗa. Nde waɗa bumungal. Bumungal woni piiji. Ko mbiɗen hannde ko lekki fiiji wonɓe. So yonti, ko yillo. Heen sahaaji noon, ko wiyetee buula, kono ɗum ko bonannde, ko rafi bonnata ko gawri ndi. Ene yanta heen noon tawa gawri ndi ne woni e leydi moƴƴiri, ene rema ndema laaɓka. Hay huɗo woto tampinaani ɗum, buula o waasa dañde sago mum, gawri ndi wuura haa daña sago mum. haa laaɓi. Ma nani so tawi woni bumgal ngal sammiima haa laaɓi, wona giripaaɗo. Eyyi, ɗum ko heen jeyaa giripaaɗi. So sammeere gabbel ngel ɗo foti wonde ɗo fuɗɗiima wonde, fuɗɗiima ƴuuñde seeɗa, wiyetee ko giripaaɗi. Nde mi sikki Moussa en paami ɗoon. Wiyetee ko giripaaɗi. So ummiima e giripaaɗi, waɗa ko ƴoogooje. Jooni, Demba Ka arti. So ummiima e ƴoogooje, waɗata ko